Fouta Vision mbaɗe abonné interview reportage mouvement Dande Mayo émergence ɓe mbaɗi seppo mango hande tuggude place de la nation fewi RTS ngonu seppo noon saabi ɓe mbaɗi ɗum gam woytade hebde laabi moƴƴuɗi gam yoltude Dande Mayo. président mouvement Dande Mayo émergent ko hanki gummin Fouta garmi ɗo tawtude bandiraɓe Dande Mayo pewɓe wonmi ɗo e Dakar addi min ɗon noon ko seppude ngoɗo seppo noon watti seppoji 5 komin mbaɗi min mbaɗi seppoji ɗiɗi to Matam to Ganguel Cheikh Moussa min mbaɗi toon seppo Matam min mbaɗi toon seppo France min mbaɗi toon seppoji ɗiɗi min gari ɗo hannde Dakar wadde seppo peŋtinde komin goni dow ko caggal seppo ngo rawane kadi cellule Dakar o waɗi conférence de presse min mbi noon ngoɗo seppo min gari ko ƴeftude Sénégal fof no fotirno seedeji sabu laamu Sénégal gila dawa dawi emin gandi ko yejjita Dande Mayo minen min gari ko wallodirde laamu Sénégal yoɓe gar ɓe daro darde ɓe ganda ko pori wadde min ciftoɓe koɓe waɗi wadde minen min duusaɓe koye wonkoɓe ponno wadde ni amina mbaɗa e nder koye amen saabu o ari toon waɗi tourné politique aji o jaabima wonko haali hen kono ko wiye ko heewi tan ko haala e temps élection e ko woodi ko wona gotum ministre Oumar Youm ari toon ministre des informations min mbaɗi marché men ari toon haali par ce que ala ko waɗi sona ƴettade Dande Mayankoɓe e haalde ko woodani ɓe mbima ɓe neldu toon équipe technique waɗa topographie waɗa étude de faisabilité taw noon rawande ñijjiti 2018 min jodde préfet min jogui document mo ganduɗa wiyama piste o waɗama lawol ngol waɗama budgétisé 32 milliards 800 ko hoore fone ha dembankani te so wiyama ni watte kadi étude faisabilité min mbiyan ko soit koɓe kalno rawane ko fenade walla kanko ministre o ari ko ulludi kita men leydi ɓe mbino mo ortono 7 décembre ore ko ɗum ɗo CRD spécial convocation ñaldama ha heddi 2-3 jours wiyama hayti min ganda ko hayti ɗum kono min gandi ha hande ala jabol gomin keeɓi ummade law ɗum min mbi hande ɗumin gari ɗo henna ko settinde noddude Sénégal fo setto aduna fo setto janggo e jaam kala komin mbaɗoy walla komin kala walla kala ko laamu Sénégal nane dal walla yiye Dande Mayo oto bettu ɗum woni addi min ɗo hande ɗum goddi waddani min ɗo e fodde men nde min jiiɗi fodde men nde ko wadano Sénégal fo wayi ala ko nokku goɗɗo min ɓuuri ala nokku kadi ɓurɗo min ɗum addi min ɗo henna ko Sénégal min jeeya min gona Mauritanie naɓe min gona Gambie naɓe kono hande min tinani koye men e Sénégal min ciftorte tan ko so woto dawi so économie ari jejjiten so wiyama ni aha laamu Sénégal waɗi toon milliard uji so teskama ko bourse familial uji to ɓooli bourse familial ko wadde miskineɓe enen en gona miskineɓe jiɗɗen ko wallede bamtere kono hokkude neɗɗo ko ujunnaje 5 lebbi 4 lebbi 4 fof ɗum wona développement ɗum ko wadde précariser la population enen ko ɗum calliɗen ko goudron ɓaleji ko ɗum cohluɗen e laabi e hôpital uji e jangde suwa men ɓamto jamma e ñalawma ko ɗum woni ko jiɗɗen saabu enen gandi Dande Mayo hande ina wawi wurnude Sénégal ko grenier agricole ɗum kam min junnata ko hen ni ko heddi ko eɗen gandi no wayi min kalti comme min mbiyata komin kala komin mbaɗa ko min kalata kono mi haali ɗum noon ko neɗɗo joom haqqille foof yo min ciftore ko heewi hamin jejjite ko heewi kono wote nde dawi foof hamin ciftora hen ɗum noon hamin gandi komin kaali kamɓe onon kaali woni onon paami komin kala min mbaɗata e hunde komin kalata min gaari ko seedantagal ha Sénégal fof anda janggo e jaam noon min deƴƴata ɗum ɗo ko seedantagal garɗo wiide yimɓe cetto noon so cettima janggo kala ko jiiye janggo ma mbiya ɓe kaalino nde hono firti ko min dartaki mamin kaaloy mamin mbattoy somin mbaɗi noon wiyetake min tintinano ɗum woni min gari ɗo damal RTS min gaari wuuro lamorgo Sénégal ha aduna fof tina min gari aduna fof tina ko metti min ko Fouta min mbaɗi toon seppoji ɗiɗi min mbaɗi Ganguel Cheikh Moussa seppo waɗama interdire hay ɗum ne police ji daari oto ɗum wat kono min mbaɗi hamin mbi min mbaɗat min mbaɗi marché autorisé Matam guure 44 ɗe hay goto mankani tugui nawel ha wiyanma gouvernance Matam gouverneur waɗi min recevoir min dokkuɗon mémorandum kala keɗinoɗo min kala jiinoɗo wi onon ko gonno ko droit légitime mbo sikko komin mbaɗa ko ndewno min cuuɗa hen hay laamu woni andi komin mbaɗa réclame koyo so jii oɗo marché waɗama autorisé hande haɓe gandi komin kaali kono woodi ko gonga kono noon ha ɓuuɓi woɗɗini kayduɗo min mbawi hamin cabbo tan ha bada ko ɓooyi maɓɓe men taniraɓe men jiiya hande enen min gonɗo ina wawi min tawete ko hadde kono min aroɓe janggo ɓe il faut ɓe gummoɗe caɗele mawɓe e sukaɓe tawtoranoɓe gono seppo beele tan bojji mabɓe ni momte étudiaji hewɓe tawtoranoɓe ha joni tan seppo ngo ɓe kolliti hande Dande Mayo ne sohli ko heewi ko nandi e cuuɗi cafruɗi jaaduɗe e jamanu ha e ndiyam labɗam konne kadi hebde kuɓɓam ha e réseau hande mi sikku tan onon on jiini koye mon ni ko waɗi ɗo regroupé hande ko waɗi regroupé babiraɓe men waɗi regroupé yummiraɓe men eɗen mbawi ni hande mamiraɓe eɗen mbawi ni hande fodɓe tannude en hande tawama ɗo e oɗo mars donc cela veut dire que mars o hande ko waɗi ɗo yimɓe réunir ko wona kecce gari ko waɗi réclamé droit munen nous minen fuutankoɓe surtout minen wa Dande Mayo
hon ko min cogli kadi ko ɗum min gari wadde réclamé ko min cogli ko woni ko hollum min cogli ko bitunage de l'axe de Nawel Dembankani ko ɗum min cogli ko hollum min cogli ce sont des lycées parce que hande émergence yama kadi lycée ji ne kewi ɗo e Sénégal donc nous aussi on a droit à plus de lycées parce que je peux dire entre de Matam kam ha Wawnde je pense que c'est 3 lycées, donc nous aussi on a besoin plus de lycées. On a besoin aussi des hôpitaux, on a besoin aussi des communes au sein de Dande Maayo. Donc hande ko dum min gari do wadde réclamer kadi hamin l'accès à l'eau potable wala ko wayno l'accès au réseau. Dum ko gedde ganda min goyro dum hande woni duubi min doki heb dum non. Bon, so tawi hande a wiyama hande no wodi wuro wongo e Sénégal wala wongo e Fouta ganda wala électricité a yedat mais no wodi temder hande wuro nene Fouta ala électricité ala dum do et puis min jogi leydele min jogi ndiyam emin jiɗi remde min mbawa gouvernement o waɗi no posé on programme o ganda programme o ko yimɓe yo ndem so tawi ndemi ha paari joɓa mais parfois joni a remata ha tamba ndiyam ala bonna walla ilam bonna duɗɗa kadi joɓa woni perte a heɓani gawri no jiɗiɗa ni a perti kalisma ɗum no min ñaagui Allah min ñaagui Sénégal min ñaagui mawɗo leydi aussi son excellence le président Macky Sall kanko min mbaɗa interpellé directement par ce que woni mawɗo leydi ndi nde wollata min ɗeɗon mette min nato ɗum hankadi ɓaɗo wi ko Sénégal émergent bien évidemment so tawi a wi Sénégal émergent no wiide ko ça concerne tout le Sénégal mais minen min jaɓani ɗum min mbiyata ko Fouta émergence waɗani ɗum concerné surtout Dande Maayo émergence waɗani ɗum concerné gongni amin waya lawol kono min komi garinajo mi wayani lawol min goyami ko kuura eyyi komi garinajo goyami ko kuura goyami ko guesa maaro ɗum ɓuuri musimi taw ɗum ɓuuri mettude min taw par ce que garli hande projet gaddama ɗon ɓuuri hande 1 an hande filuji gaddama ɗon kam pour lampaji yo gar min ganda kiskile am anda ɗum ko firti eyyi Macky Sall ko haala ko fof watta hen haydara min jeeni mi Macky ko zéro min jeeyi lawmu Macky eyyi courant min mbi ene wonde ndema maayo min jogui amin jogui leydi gasara komin donki min ndem min donki mi keɓ courant dal dental ummin ɗum ha joni tan ko nde caɗele mabɓe ene cafrite ɓe mbaɗi erago noon fewde e mawde leydi Sénégal Macky Sall nde o jagganortaɓe ko minen gari ɗo noon jeeyede hande e manifestation oɗo minen ni déjà mbaɗi ɗum organisé sa ƴeewi guila wona hande presque 2009 minen e Macky ɓe gonduno gonnomi koye mouvement goto ne wiye mouvement golle ɓuuri haala donc min jodimi kene wona hedde laabi sappo e ɗiɗi laabi sappo e tati donc ɗum ɗon foof noon ko yahade changement so tawi o ari ma changement wat d' accord changement on to waɗi hande e Sénégal kono noon minen banggue amen diwan amen hay battala ko min ji par ce que sa ƴeewi ko wayno école aji ko wayno poste uji santé ko wayno gueɗe hen kewɗe ko minen daari min mbaɗi ɗum ɗon autorité ji hay goto hay courant amen déjà ko minen mbaɗi hande o emin ƴeewi jangguinoɓe ene jangguino ko minen joɓata ɗum e kalisaji amen toon to barka ɗum mbaɗe vérification daron donc sans compter gueɗe goɗɗe ɗe ganduɗa moyen ji ɗi ganduɗa ko minen jaltinta pour banggueji amen autorité ji amen hay goto min jeyata yimɓe foof dogui goto foof temps élection ene wawi arde haala ko weeli ɗum fota ko weeli ɗum noon kono sa ƴeewi hay batte ala ko waɗata kamɓe foof eɓene keeɓi ga en eɓe jooɗi hay goto e mabɓe ne wonda ko Fouta sawo ko taki ɗum ɗon minen e koye amen daari pour ƴewde komin mbawi wadde min mbaɗa minen min ngala courant min ngala ndiyam min ngala cuuɗi cafrirde min ngala hay batte foof ko ganduɗa emin mbawi wadde emin mbaɗa kono komin mbawa wadde ko laamu ngu foti wawde wadde ɗum ɗon ɓe mbaɗa donc min darima pour ƴewande koye amen min mbaɗi komin mbawi o hande o ene jogui ko ganduɗa min mbawa wadde par ce que sa ƴeewi lawol ko c'est des milliards uji ɗi ɗon min ngala ɗum ɗon min dogui min kaali min mbaɗi hunde foof ha joni mi jiyan réaction min mbaɗi laabi tati Fouta min darima min kaali donc hay goto ala momin ji hande o min dendini doole amen e auto ji amen e moyen ji amen min gari ɗo henna e Dakar rendude ɗo henna comme ko ɓemin nelata ɓe mbawa yettinde président komin jiiɗi o min gara ɗo hande radio télé Sénégal haalande yimɓeɓe haalande aduna o hande ko Fouta wuuri o tampere lorlere so tawi ko gonga kamɓe conseiller ji maɗe jeeyaɓe diwan to kamɓe ministére uji ma jeeyaɓe diwan to kamɓe directeur uji ma jeeyaɓe diwan to keɓe kalantuma ho eko woodi ho jiida tello ngara dara ko won toon ko tellement min tampi min ɗomɗi min keyɗi emin mbaɗa noon fodde komin mbawi wadde kono komin mbawa wadde ho min mbawa wadde onon mbawi waɗande min ɗum ɗon gal ndoɓe ndenti e keewal e peewal mouvement Dande Maayo émergent kamɓen kam ɓe kolliti tan ɓe cabbi ha joni tan nde mawɗo leydi Sénégal walla ni hilifaɓe dawrugol neɓe jaabotoɓe walla ndeɓe cafrantaɓe e caɗele mabɓe so tawi noon ɗum laataki ɓe dokkidiri aadi tan e woteji e garoji ko yidde haaldude e laamu ngu e tampere nde wonande hande nde woni surtout lawol Dande Maayo ngol ɗum ɓuuri hande min sohluɗo hande surtout lawol Dande Maayo ngol yimɓe fof jii lawol Dande Maayo ngol no wayi kanko aussi kanko président hoore makko rewi ɗon
o andi lawol dana maayo ngol no wayi kanko min jiiɗi o yecciri min yo ƴeew min o anda ko minen goni kanko woni minen yo ƴeew min o anda kanko woni minen goni kanko neɗɗo noon saɗa jingan neɗɗo yata mo jinganta wonandi ko jinganta ɗum ko amin jiɗimo min jinganimo ala komin mbaɗani ala komin gollani aduna kono kanko min jeyani hay batte footo makko mo waɗani min hay dalla ko min jiitaw yo wat saabi Allah o ƴeewa min uccito yimɓeɓe par ce que hande heewide sukaɓe maayi hande taw ko probléme lawol ngol heewide rewɓe to debudeɗe mboosi to ɓaɗi avorté probléme lawol ngol en jii ɗum ɗon e heewide neɗɗo waɗi jandi crise pour yaha poste santé ni ko probléme batte lawol ngol en jii ɗum ɗon noon yo ar o ƴeewa yimɓeɓe o ƴeewa dane mayankoɓe o ƴeewa fuurankoɓe o ƴeewa lawol ngol o anda tomin daari ɗo ko leydi he min jeeya ko leydi he min goni ɗo min jeeya kadi il faut anda min noon kadi mo yo o foti andude min yo andu min de yo andu min par ce que kadi mo andi min amin gandimo somin gandimo il faut anda min so andani min so ƴeewani min un jour viendra amin gandi komin mbaɗata min kalta komin mbaɗata noon kono amin gandi min komin mbaɗata inchallah min gari haalde ko sohla amen sohla dande maayo émergent nawel ha demban kaani ko adi fo min ngala lawol amen moƴƴani so ala ko heddi ha deɓoreedu ngarwi so nde yettoy to hôpital tawat ko wonti tampere min ngala hôpital uji mawɗi min ngala ambulance uji min ngala école aji moƴƴi haydara min ngala homin yejjitaɓe dal te minen fof ko dande maayo fof ko dande maayo fof ko dande maayo eyyi conseil ji ko dande maayo amin mbawi wiide commune mo Harkadiéré komi conseil commune mo Harkadiéré mboɗo wawi darade mi haala commune mo Harkadiéré Guriki Samba jooma ha natan ma ƴella ko fof ko dande maayo jeeri waɗi ko gure nayyi ko heddi ko fof ko dande maayo min potani hennere caggal yoɓe mballu min saabi Allah makki ko bandi amen yo wallu min saabi Allah min tampi min maayi yo gas min jiiɗi kan kadi min keɓa lawol ko jiiɗa e dande maayo foof ko iniguereji amen mbaɗi diaspora naɓe mbaɗi sona ko diaspora naɓe mbaɗi kañumen mahani min lycée ji kañumen mahani min dispensaire uji min ngala dispensaire uji hôpital uji moƴƴi min ngala safroɓe moƴƴuɓe an ɗum noon ko caɗele mawɗe ne dande maayo mballe min ha caɗele ɗe guio minen ko ɗum tan min cippiraka min kaɓaka min jittan ko yo lawol amen feewa min daña ɗomin ndewi so ndungu ari komin jookiɓe hay goto yata min ko ganno jeeyami ɓe ndenti e keewal e peewal mouvement dande maayo émergence kamɓe noon ɓe kolliti tan ɓe cabbi kilifaɓe dawrugol wallini mawɗo leydi Sénégal nde safrantaɓe caɗele mabɓe ko ɓuuri yawde e yattade so ɗum laataki noon ɓe kolliti ɓe dokkidiri aadi tan e woteji e garoji.